mode hakkunde Sénégal e Maroc juuti no feewi sabu ko maaɓe jeehi fodde silmaji 120 kono nde yano artuno ko Sénégal heeɓi polgol e dow Maroc loggol gotol e ɓolum ɗum ko e ballal Pape Gueye e nder ɗum ɗo e monument de la renaissance mo Dakar wulago ko woto ko hono nonne e nokkuji kewɗi e nder Dakar jingganoɓe o kippu mo leydi Sénégal ina kollira weltare mum e ngu polgo e dow leydi vraiment je suis content de féliciter tout le monde aussi vraiment même les toi aussi to haalde Allah mi weltima no feewi kadi mi weltano yimɓeɓe foof Sénégal naaɓe foof jettama hande yimɓeɓe foof ina belti ko weltare tan gondumi mi weltima no feewi no feewi no feewi arbiɗo noon ɗefi bonnude kawrital ngal kono Allah jaɓani hande kippu mo Sénégal o holli hoore mum kippu Sénégal o holli mbawko mum e nder Afrique foof ɓe kolli ɓingu leydako hande ko weltare tan bég nañu fier d'être sénégalais kontaan lool lool ñun dem nañ pour le coup pour ñun ñu dugal leen ñun fexe nañ ko gañ so tawi ko haalde gonga min beltima min ko kalami ko e arbitre o heewani sabu ɓuri ɗo wadde himme tan ko pottal ngal gasi Sénégal heeɓi hen polgu sabu so ngal gasiri noon arbitre o yiɗirno ni ina wawno taw wonani ngal yarata kono ɗo joni ko weltare tan mbawmi haalde min beltima no feewi jarama kippu Sénégal e andinde ko ngal desewal watti laabi ɗiɗi ko Sénégal ina nawa folitiro e leyɗe Afrique ɗum ko caggal nde ɓe nawno e hitande ujunnaji 2022 to leydi Cameroun ko hakkude mabɓe e leydi Égypte wonno